wattande zamanu wattande zamanu so wona kanko hebbitibe yo Allah dandu wayno koko yoolibe ko be yoolibe kambe fof ni joni non o ari yoltude be non o addi lawol ngol o tottingol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu istighfaru e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam duubi nay kanko Cheikh Tidiane ko didi tan o wirdata hatimi duubi nay o wattani mo hen la ilaha illa Allah tawi on saha al hali ko dum rokki duubi nay ɗi nde timminde o timmitinani mo la ilaha illa Allah woni hankadi lawol ngol gasdi woni lazim e wadifa e wirdu aljuma istighfar e salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam e la ilaha illa Allah lazim e wadifa e wirdu aljuma lazim o woni gede tati kalaade de wadifa nani don lazim o ko subaka e kikiide wadifa o ko subaka e kikiide sa dañi subaka e kikiida honon sa dañani gotol gol ina yona wirdu aljuma kanyum ko aljuma tan ha aljuma arta kikiide o waddi hen non defaare makko heeri wonde kala nangudo lawol ngol nelaado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam tew makko harmi naadde jeygol ko nato wa aljanna alda e hasbede e leptede kanko nene makko bam makko bibbe makko rewbe makko isiraabe makko be o rokki rewbe e rokkuɓe mo rewbe fofof be fofof way tan ko be julbe be gañani Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu mabbe nato e aljanna ko alda e hasbede e lettede alhamdulillahi rabbil alamin o wi ala andi dum do hunde waade dani addana addira ko haalengol hisa addana addira ko haalengol ngol fofof hisa nangen laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu kisen ko hawni kay hande e aduna o ko adda yo hebbito yimbe dandal men ko adda yo hebbito yimbe danda dumen be ganda koyo men saka mbawa andude goddum ko nafata be ganda koyo mumen saka mbawa andude goddum ko nafata biya ina jadda dum be ganda koye mabbe saka be ganda ko nafata nafabe be jeddi laabi di be jeddori laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu be ngala hujja nelaado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam ceerno wi nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sabi wonde on zamanu mum ɓooyi Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu on zamanu mum ɓooyani ko ari jomum o wiya hono nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam rokkirta o ga wirdo beele o yejjiti Allah wi'ino to hoore deftere to ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والله خلقكم وما تعملون ويخلق ما لا تعلمون wi dum do holno neddo wada dum ko Allah haali Allah ko jala fo wada nane wani mo waddi dum inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu ceerno wi juldo yo jogo liman billahi celludo Allah ala jumbito mum haybatte Allah ala ko jumbito mum haybatte ko do neddo do hunde fofof jombata ko jombata ko ko don jombata Allah ko amma Allah ton ko jumbi ala ton ko jeyal belliti ngal ko gollo ko jola wadde fof fofo kadi ina newani mo no wadi sabu ceerno wi juldo yo jogo limanu billahi celludo cembudo bellitiido
o wallito o wellito o daña o hisa o daɗa o hisnane o hisire aduna e lahara amin ceerno wi yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e jurumdeeru mum yo Allah reen en renana en diina meɗen yo Allah heɓɓito leñol nelaɗo Allah ko sallallahu alayhi wa sallama sabu barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke alqur'ani alazimi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. yiide baadi makko ɓe jinnoho yiide mbaadi maɗa min nana sawta ma ɓe nana sawtu maɗa tawa ko minen ƴettani koye amen min ƴettanaka tawa ko kamɓe ƴettani koye maɓɓe tawa ɓe ƴettanaka. somin namdama sa tawaka somin namdama soɓe namdama sa tawaka min mbawi sifade ko mako eɓe mbawi on saaha sifade ko mako sabu ko hen min jeeya sabi ko hen ɓe jeeya. kono so nanama e hunuko ma kono so nanama e hunuko ma ina ɓurana min ina ɓurana ɓe. min mbaɗi garal ngal ko pecce ɗiɗi ko wi ɓe mbaɗi garal ngal ko pecce ɗiɗi heɗade e ma noddago l'islam ngo heɗade e maɗa noddago l'islam ngo erade julɓe ɓe erade julɓe ɓe somin gartiɗo nokku ɗo jeeɗa ɗo so ɓe gartiɗo nokku ɗo jeeɗa ɗo Allah ardinma ɗo to Allah ardinma ɗo teddungal leñol ngal Allah hokkuma ɗon ngal teddungal leñol ngal Allah hokkuma ɗon ngal haadi pulaar ina wiya
haade pulaar ina wiya so tawi doole donki yo doole keɓɓo so tawi doole donki yo doole keɓɓo enen ne jokkuɗen heen so ɗe tawdiri ɓura ittude enen nde jokkuɗen heen so ɗe kamɓe jokki heen so ɗe tawdiri kanƴi doole ɗe ɓura ittude wadde caggal yamirore mawɓe ɓe wadde caggal yamirore mawɓe ɓe ha yetti an mawɗo amen hannde o ha yetti an mawɗo amen hannde o no golle ɓamtaare leñol ngol jaari Madina Gounass ni no golle ɓamtaare leñol ngol jaari to Madina Gounass to ni an so min keeɓi e ma ko min keeɓi ɗo ko o wi an so tawi ɓe keeɓi e maɗa ko ɓe keeɓi ɗo ko ina yona min ina yona ɓe ko heddi ko heddi ko laabi no yarani eno gollorte ni ɗum min ñaaguima ko yamirore ɗum ɓe ñaaguima ko yamirore mbadda min e ceerno Jalaluddin mbaddaɓe e ceerno Jalaluddin e ceerno Baro e ceerno Ahmad Baro ɓe pammino e min ɗum ɓe pamminoyeɓe ɗum sen gummima e ndeɗo jonde tawi en ummima e ndeɗo jonde e ko ɗum tan min panno e ma ko ɗum tan ɓe panno e maɗa so wona tan konngel gotel so wona tan konngel gotel nde wonnoon haala wonnoon haala koko gonɗi ko fof koko gonɗi ko fof koko moƴƴi ko fof koko moƴƴi ko fof ene serta kadi e haaloɓe ɓe ina serta kadi e haaloɓe ɓe nodda leñol fulɓe ngol nodda leñol fulɓe ngol wooda ko kirjinɗaɓe wooda ko kirjinɗaɓe e ɓamtare ngol ɗo leñol e ngal ɗo ɓamtare ngol ɗo leñol e ngal ɗo ɗemgal ko heddi ko ceerno jokkitano min ɗum heddi ko ceerno Jalalu jokkitano ɗum nde wonno aɗa faami ko wona ko nde wonno aɗa faami ko wona ko aɗa andi ɗum aɗa andi ɗum so min gari emin cofta so ɓe gari eɓe cofta mawɗo amin minen to banggue duuɓi mawɗo maɓɓe kamɓe to banggue duuɓi an mawɗo amin minen fof an mawɗo amin minen fof en Mamma Samba Diom murtuɗo hono Mamma Samba Diom ɓurɗo andirede murtuɗo amin gandi jotodiral mon eɓe gandi jotodiral makko e mon gandi ko mbadduɗon eɓe gandi kadi ko mbadduɗon ɗum noon so min gari e yeeso ma ɗum noon so tawi ɓe gari e yeeso ma so min namdima so ɓe namdima min namna ni ko ɓe garani ɓe ɓe namna ni ko ɓe garani ɓe kono minen kay min gandi kono kamɓe kay eɓe gandi eyyi ɗum noon ɗum waɗi min ñaagui ɗum noon ɗum waɗi ɓe ñaagui ɗum min gummani kadi seeranɓe leñol ngol ɓe gummani kadi seeranɓe leñol ngol kala momin dañi kala moɓe dañi min joddodo e mum ɓe joddodo e mum min kalda e mum ɓe kalda e mum beele dande mum nane beele dande mum nane goƴa leñol ngol goƴa leñol ngol faade e ɓesgu leñol ngol faade e ɓesgu leñol ngol mi tongira ɗum konngol pular mi tongira ɗum konngol pular pular ene wiya ko jam waɗi nde jama juula ndeke noon jam e jama fof noon inani ɗo wadde ko gotum nanama pular ne jangge Madina Gounass jamiroje ɗe no gardini ha yettiɗo kono kam min ɓamtani goto min yiifi keddiɗo kono seedade ko woodi de ɗum koye nunɗal jeeya ceerno leñol ngol daraniɗo ko daraniɗa ko waɗi no mbaɗirɗani o jarama kono fodde ma ene satti so min kalani ɗum e yeeso ma tan firti ko nunɗal ala hen goto foof won ceerno jogui jangguinɗo ɗum wonɗo jaggi lawol wonɗo yowiti wonɗo arata welto no e inde leñol pular so kala hande pullo mo famani darde ma nde walla faami rewani hay sinno ko pullo timmuɗone to banggue amen ga ene waɗi ŋappere ha mi wari min tan jettoɗa ko ba ko heddi ko fontinni ceerno wi amma ko heddi kon yettode wodani Allah ko ɓurno himmude ko Allah hojjirani en heen fodde ko Allah haajani en aduna noon nde wonno ko geɗe ballondirteeɗe o wi Allah wi'i wa taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani o wi ɗum noon koko welliti ga bange diine ga e bange aduna o ko fof o wi to banggue diine to ko Allah hojjurnoyo ɓe kaal hen ɓe kaali hen fodde ko Allah haaji ga banggue aduna gaane kono banggue diine o wayni tan wayi
tinnade e kawral tinnade e kawral tinnade e kawral tinnade e kawral e tinnade e golle caggal tinnade e diine mum tinnade e diine mum tinnade e kawral e tinnade e golle ɗum ɓamtata leñol to diine maɓɓe eto aduna maɓɓe eto alhaali maɓɓe fofof yo Allah wallu en heen yo Allah newnan en ɗum yo Allah sembin en heen sabu barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu eto barke alquran sabi barke alqur'ani alazim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam leñol ngol ne jogii ngoƴa waasde yettodirde enen en joddima ɗo laabi kewɗi kono jonde hannde nde kadi ko jonde hawnotode so Allah yettini gati watte koye internet mo Allah hoddiri fof yiya naftoro nde ko nane a joofiɗa nane nelaaɗo wiyeede yiidirade Cheikh Tidiane ɗum kam hannde gandal laɓɓitini haa wiccara aɗan ɗo jooɗi emin ƴettuma so wonano jonde nde wonno yaajiraani kaɓirɗe jogaade ɗe to ƴettat maɗo tawata ko windere nde fof ene huccite ni ne heeƴi kalda o taw wona waɗi yede janngo walla ɓaawa janngo Allah hokki tagore mum noon jogaade kaɓirɗe waɗirde ndaani neɗɗo jooɗoɗo gootel haala yimɓe fof nanda e gurdam makko o waasa yiyeede janngo yimɓe kadi jooɗo keɗo ene ndaara ɗum waawi wonde saka ɗuma o wasnode anndude tan ɗum gandal firti ɗum haala natti wonde ngoƴa tijaniyanko ɗin jeddi firtima eyi tawon noon hannde wonko faama ceerno amin gandi mamin jaño e yewtidde makko no feewi nde wan noon wonko faami amin ketti ko waɗata Madina Gounass ko no min kettori galleji mawɓe men fof galleji diiniyankoɓe men fof emin jogui tan noon ella minen min mbawa wiide fof o foti koko waɗa ko tan min kalata so gasi noon mon fof jogui ceerno mum yaha toon min mi janggani Madina Gounass mi jaggani toon wirdu so wirdam yonti somi yiiɗi mi yahata jimmi yaha toon so mbiɗa jangga mi yaha toon kono noon wonko renda ay ɗum ne laaɓini wicca mi fillo seeɗa tan jaafoɗon Amadou Hampate Ba nde o ummani yo Pulaar jangi o jaggi ceerno gooto ene wiye Ousmane Ba Jeya ko Niger o yeɓi ɗum waɗanimo halwa balɗe 49 yo Pulaar wuur ɓamto nde o yalti e ɗum de ay Allah hokkimo Allah longinimo yo ya o yiyoya ceerno Ahmad Ba ay o ari o dillini ɗum on ne joofani mama mum ha yetti Alhaji Mor Saïd e Madina Gounass dillante ceerno mawɗo fayi toon ene yiiloɗo woɗi nde ɗum yiitande min nani ko nden ceerno yi aduna eyi wona dartol Madina Gounass ina yiiloɗo hoɗi nde yiiti ɗum de koye on ɓe dumumna wonimo Allah hoddiri peñgol mum e aduna min naniri noon o wi ɓe naniri noon eyi ndeke ɓamtare Pulaar nde woni hen ko jamiroje jamiroje baɗaɗe ɗe min belti hen woni waɗa nde minen hecci min
ene heccimi duuɓi minen ɓeeɗo ɗiɗo kam mawɗam mi gasata ene hawri heen wuurde min haa min jooɗoro ni min kaalda e gooto e mawɓe ɓe leñol ngol nana naftoro ɗum ko yettata Allah no feewi ɗum noon mbiya tan banndiraaɓe tedduɓe yewtere men hannde o henna e werno e ndeer leydi Fareese hawri nogas e jeenayi lewru jeegoɗiru ujunnaaji ɗiɗi e sappo e goo e waddanno emen yewtere nde mawɗo men Abdoullahi Ndiaye mo Hunaare Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV Ibrahima Oumar Kane Kasante liggino mo Agnam Yoroyaɓe Agnam Yoroyaɓe wonno koɗo men hannde ko ceerno Ahmad Tidiani Ba Khalifa Diine to ɓe mbiyata Madina Gounas minen min mbiya Madine Gounas Gounas ɗum ɗon tongante ne yewtere nde ko ceerno men Jalaluddin mo ɓamtare pulaar wiyata Jaalal Diine bandiraɓe tedduɓe yo jaam hiiran en so tawi hiiri kadi yo waaw sowona en jonde nde en beltima en jetti Allah nelaɗo sallah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti Cheikhna Ahmad Tidiani en jetti arɓe ɓe en jetti kadi arɓe ɓe e kadi wonɓe jettanɗen ɓe Allah kadi wonɗo min jettani on Allah sabu garal maɓɓe ngal garal mon ngal woni sababu minen koye amen wonduɓe e ceerno ɓe saka kanko min gondi guila mboɗo yaara e duuɓi sappo e jeetati hande mi heeɓi capanɗe jeetati ɓurɗo mi andude mo ala ɗo andeteɗo mi haalani to Allah kono noon no haaliri ɗo hande no haaldiri e monni e to rewi to e to rewni ɗum to mi heewani nande e makko omo haalira noon ɗum waɗi no haalirani hayso wonko andano hen ɓeydama andede ɗum ko garal mon waɗi komin jettani on Allah ko dari ɗon e mum ko onon to neɗɗagu eto diine fof ene lamdi ɗemgal ngal pulaar fof yo yantu e mon daro darde dari ɗon de ene gollana ɗemgal ngal mbele joo ko Allah rokki ɗemgal ngal ko e darajuuji e gandal e haqqille e gaynude haaju to Allah rokki ɓe to Allah rokki ɓe heen ko mbele joo ene yalta yetto naftore ɗum kala ɗemgal ngal ene waɗi ɗum kono noon Allah suɓi on no puɗɗiɗa koto Hampate Ba ɗum haymo andano fuɗɗori ene andi ko tinnare makko e neɗɗagu makko e hirande ɗemgal ngal no ɗemɗe goɗɗe ɗe fof pawri e dow ɗemgal ngal ni e dow golle mumen tawi noon to Allah ene fawi ɗemgal ngal e dow ɗemɗe
Allah ina fawi ɗemgal ngal e dow ɗemɗe ngal dañaani hatanteeɓe ngal dañaani hatanteeɓe darantooɓe ngal haa ngal waawa yaltude ngal heɓa ko ngal foti heɓde hambaade ko ɗum wiino ahmad hampate ba ko ɗum wiino o dari o rewi ɗo mbiɗa ɗo no ardi to ceerno alaji muhammad saïd koɓe kaaldi ko jiiɗa e ɗemgal ngal ina anndaani heewi eyi ɗum waɗi noon oɗon jettana Allah ko golloton ko gollan ɗum ko leñol ngol fof jalaluddini emin duwani ɗum emin nganndi min jettaki andude no andiri ko woni e dow muɗum ko kono fodde ko woni hen ko ko nafi eno moƴƴiri emin jii ɗum ɗum waɗi emin jettani on Allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad.